holno jiirɗa ɗum ɗon saabu ɗum ɗon fof ko haal joni rende nden ka ɓesguliɗi no hannirta ni Alassane. Tigi rigi a jarama Daliya. Randi ina wiye kala to moƴƴuɓe gooni eyyi wonto bonɓe gooni ɗon saabu eɗen gandi hannde so wiyama maggal Touba wonko mawninte toon kono kadi won mawninteɗo toon so tawi hannde o a yeehi toon a fotani yaadu toon wadde wone wat boniyankagal hannde ina heewi yimɓe toñodiri en mbiya won ummotoɓe ɗo ko ñamdatan nawata ɗumen toon eyyi kono noon won ummotoɓe ɗo ganduɗa nawata ɗumen toon tan ko guyka won ummotoɓe ɗo nawata ɗumen toon tan ko wadde business aji mumen ɗi ganduɗa ko hen dañata ko hen dañata kalis eyyi so tawi en ƴeewi hannde nanggaɓeɓe so wiyama ko temedde nayyi fawɓe nangga temedde nayyi e nogas e jeetato woni nanggaɓe ko police fawi ɗumen junggo so wiyama noon e nder ɓeɗon ko temedere e sappo e goho woni hannde ɓenninteɓe ina ñaawe wadde firtigo wonɓe ganduɗa ɓeɗon foof wonko mbaɗi ko fewani hannde won hewɓe goppita ko ina ɓuura temedde tato ɓen goppitama firtigo wonko tumano tan walla wonko mbaɗi taw waɗani graw no fewi ɓen goppita kono temedere e sappo e gohoɓe sa yi wonkoɓe dewra ɓeɗo ko wuyɓe ɓeɗo mbaɗa ko agresse ɓeɗo jeeyata ko drogue ɓeɗo jeeyata ko yamba hen ɓeɗo ko tawa ko ina mbaɗa viol egueɗe mbaɗi noon voilà woodi ni mo ganduɗa ko barɗo hen nder donc ɗum ɗon foof ko gueɗe ɗe ganduɗa yaadani e maggal tawi noon ko wuuro teddungo Touba en jii hayko ɓoyani ko haade ina waɗa en ji porte parole ceerno yalti widal kala ko faati e gueɗe cangarte ko haɗa ko ɗum ɗon saabi eɗen gandi kala ko faati e gueɗe cangarte waɗete ko diwanuji goɗɗuɗi Touba ɗi tawi noon ko taari Touba toon yimɓe kewi jaade ina nosiya ina mbaɗa gueɗe goɗɗe kono Touba eɗen gandi waɗira tan ko dewal Allah kono noon kono mbimini tan kala to jiiɗa moƴƴuɓe a yiyata ha hannde bonɓe takko ɗon ina mbaɗa ko fewani ko wona ɗum ko ɓeɓe ganduɗa ko koninkoɓeɓe vraiment ko gueɗe baɗɗe fayida ɓe mbaɗi saabu noon eɗen gandi ko ina tolno e temedere e sappo e goho so nanggama amana ɓeɗo so nangganoko tawanno ko gueɗe kantorinɗe mbaɗi toon tawanno ko warngo waɗi a tawanno ko gueɗe kewto kadi aɗa andi ko addata warngo hande en ji nanggaɓe hen ina jeeya ko yewti e ɗayanoje ɗe hande ɗayanoje kam gayni haala a sodat cimmoɗa ɗaya jaaha mbaɗa ko ganduɗa nde mbaɗata ɗum de a miijaki saabu a wondani haqqille maɗa wadde noon ɓen nanggaɓe so tawi ɓe goppanoɓe jeeyi koɓe jogino ko alay saago hayso tawi wona kamɓe mbari woɗɓe ɓeɓe jeeyata ɓe ɓen ma mbaɗano gueɗe ɗe ganduɗa pewani ɗum noon mbiyeten ko laamu ngu darima hen darde tinde no fewi laamu ngu darima hen darde wande fayida dalika effectivement ko noon tigui en majjani kam chaque année walla mbiyen hitande kala laamu ngu hani kadi e dadiɓe aɓe mbaɗa e on ɗon banggue golle payodi nde saabu noon en majjani ko ndenka woni foof tene en eɗen gandi kadi maggal de Touba so wiyama tan ko fodde million ngaji yimɓe jahata toon ummotoɓe kadi banggyo e bangna gara donc wona kamen foof moƴƴi nonne kadi wona kamɓe foof boni kala ko jiiɗa tan worat ɓe gandanɗa hoorema kamɓe mo woni foof eko nawimo toon wonɓe ganduɗa kamɓe ko yo yaade maggal garta ko ɗum ɗon nawiɓe toon wonɓe ganduɗa kam ko waɗoyde goɗɗum kam ɗum nawoytaɓe toon donc so tawi dadiɓe kam jaggui yimɓe fodɓe ni ɗum ɗon kam en mbawat wiideɓe tan chapeau à eux saabu so tawi kamɓe pawano ko juuɗe vraiment goɗɗum ina wawno hen tawede eko nandi hen donc ko noon tan en gala jobdi ɓeɓe ganduɗa ko kamɓe gooni dadiɓe par ce que hande sen lelima ɗaniɗen ha eɗen koydito c'est grâce à eux par ce que le temps que an aɗa lelo tawto ko kamɓe aɓeni daari aɓeni ndena ɓesguli ɗi guilay wat boniyankoɓe ummotoɓe banggueji goɗɗi aɓe naata ɗo guilay ɓeɓe gandanɗa hoorema kamɓe ne ko ɗo ɓe jeeya ganduɗa ko jamma ha jamma ɓe jaltata donc eɗen mbaɗa ɓe remercier no fewi saabu noon ko noon tan donc no wiyete ni Alassane joni joni a arino e ɗaynoyɗe won drogue mo gandanɗa hoorema ko drogue kesso ina wiye pet ton crâne walla petit bouda bleu hollitama wonde noon ko comme genre liquide ɗum yeeyirte sukaɓe hewɓe ko kamɗum ɓe kurtorto kamɗum ɓe ƴettata ɓe nana ɗum e chuchaji ɗi ne ɓuuri hewde kadi sa yeehi e plage uji ɗi walla les resto eko nandi hen a tawat sukaɓe aɓe jawino ɗum ɗon teni hollitama wonde violence teskaɗo oɗo saaha ɗo e leydi meɗen Sénégal ɗaynoyɗe ina tawa hen Alassane no jiirɗa ɗum ɗon Daliga hannde aduna o to woni ɗo aduna o ina jiiɓi jiibugol ngo ganduɗa ina hawni no fewi alay saago laamu ina foti jogade ko wiyete ko service de renseignement ɓe ganduɗa ko kañumen jahata ina cunno ina ganda ko yimɓe mbaɗata ko saabu aɗa andi kamɓe waɗoɓe ko fewani ko eɓe jogui peeje ɗe mbaɗata peeje cuuɗorɗe hannde jeeyowo ɗaynoje e codowo ina mbawi joɗade ɗo jewtida
ha jeyondire der koy men taw an takibe attinani parce que ndutay ina jogi kelmede be kutorto ina jogi no be kala jom em jogi langage code mo ngorda so be kali kam tan pamadum mudo wiide dal yeyam warga taw mi sodani warga won ko codami goddum ay ko hono non gilay pewnu gungul hay gede kewde a famidi ko non be barata en jini do ko boyani adda ko wayno ko wayno bic wala crayon ganda ko simorte so jomu jogimu dum an cikrani jomu ko jangur wala goddum tawide hay so an jinnado a jime elevo ina jime e kaytaaji mudum ina fayi dum don andata ha hande o jogi ko simorte wala andata o jogi ko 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 yardete wadno dum no fof ko peje de ganduda laamu ngu foti salade dum don nata e leydi ndi kadi en ji gilal bangi sisa en wala goddum ko hunde warte hen jomen ina cimoro te heewi ko ti ko dum don woni ko buri bonde parce dum don be mbeta ko so tay asimimo hunde huma lubata ga nyijima punata wala goddum mais holko dum bonnata e der banduma hol dum bonnata e der reduma kadi ko wana dum ko yontere fof wala lewru fof nana mbiya doro keso ari donc dum don aussi kadi ko hunde hulbinide hunde hulbinide no feewi ne ganduda alay sago yimbe mbatta hen hakkilo no feewi en tout cas dal dalika min kam mbudu andi sukabe ina poti rentade no feewi sukabe ina poti rentade sabu non wana kala ko hisdi rek wana kala ko jiida mbara dum sabu hande eden jeebe filmoji eden jii hande wadobe filmoji be ina kotro dum ina mbada parce dum don leedel mum ina jabi hande so tawi en jeewi senegal so tawi a wadi do theater a wadi hen wona gede hande wona pelle nando ndarato mbi ala min jiida odo série wala odo film dum do wada hen a fami wadde non be mbaw hadde dum filmoji gondi tiagal leedi tede gandi idon filmoji teleji meden ina paw dum donc non ko hen sukabe en jeer ko buri hen hewde ko message paado e sukabe wona ko jiidun ina yori fof ina moji dum ala sako yimbe batten hakille kono kadi eden gandi ko faati e daynoji ko faati e drok kilo ko yarte hen e ko simmate hen dum non kam yimbe gandu wona ko moji sabu ko hangnanma go départ sa nat hen ko faro nananma hen don ko an nangi dum mais si ha boyi natti wonde faro hankadi ko kanyum nanguma hankadi a woni indépendant hankadi koy dum don pawida kadi so tawi wonto hebata e ma taarede dum ha ganduda fere fof no mbawda hebirde fof ko ya heptan ko cioda ha hande ko cimmurida ko dum don woni ko jeeta joomum sohla joomu yida hankadi simmaade ha ganda natti waw darade alay sago sa enen jogi telephone a diftor sa yi mes janon a diftor sa enen fay boudel mudum a hoccat donc sa yi kuyka wala warngoji kewdi ko dum do tan saabi dum wona goddum sabu gede kewre ayat ananda hunde wari do tel biya dum do kam hono wadirta hono jom hakille wadirta dum mais wona jom hakille parce nde wadata nde o wondani hakille makko holko wannimu dum ko yaranno ko wannimu dum ko simmuto ko wadno yimbe ndeno didon simmeji ha tenkti non e kesi di kesi garoji di a chaque fois wonata nde hore ay wonko bonnarto bangi hore parce que a hangete hen sahaji wala daya wala wodana baada kon kadi wonko bonnarto bangi redu maada wallahi ni bonna tektiki maana bonna berna maana bonna fuf donc dum don ala ko nafata en tout cas neddo reno dum buru mojudi effectivement ko non tigi en majjani kam jango e jam ko sukabe ko kambe futi tambade leydi ndi donc suko mo ngananda hore ma il n'est pas du tout conscient be de sikki kam on kam so tottama leydi ala hay hunde ko yubbinta hen en majjani rawane e lewru décembre e battu jagorde luwa jitnodo kay wadede ngam ha joni hadde di non daynoje nanne do e leydi meden Senegal kono non gilanden ha joni ko halatan wadano hen mais ha joni dum wadaka appliquer kono hadani sukabe kam kala saha abeni kutoro dum don tene hayso tay ko kambe kutorto dum mais en même temps kambe abeni mbada nuire goddo imagine toi an hande min mede simmo ana wona cimmotodo mais adeni jodi saram min ko mbadami ko dégager e ko podami ko an aussi adeni fofa dum donc dum don aussi ina wawma addende tiadele e ko nandi hen donc ko hunde ne ganduda sukabe abi kewi dum wadde utiliser pour kambe so tawi a woni suko a jawinani a wadani criss cross a yahani boatuji a yahani soirée an cela prouve que ne a wonani o diapason alors que ne wona dum don ko laabi didi tan Allah wadi tracé woni lawol mojjol e lawol bongol wonbe ganduda peut-être ko mette nanata be hen wonbe ganduda ko gondigal ngal gananda horema mojjani ko dum dunyata be a sekbe nata
mais aussi wonbe ganduda peut-être ko jignabe ni no be fotirno wadde veiller e besngo mabbe est-ce que dum don kadi mankane parce que jamanu jonio so tay ko gorko c'est bien normal an jalta ngolloyda ngam bawa artirde e der gallema pour bawa dande ko ngurnuda besngo mam mais so tay an en tant que debbo biata ko ala temps pour jorade galle parce que so gorko yalti anne kadi a yaltat donc sa yalti ciukalel gel kanko holon fotnomo wadde conseiller holon fotnomo andinde gede kewde wonbe ganduda be jengat sada daw tawto ko biye finani taw sa arti taw kadi o danima du coup a dañata temps pour an ada wara mo expliquer gede kewde donc est-ce que parents wudi kadi be gala hen part de responsabilité dal ko adi murare parents ye kanam ko sugabe so neddo wi wonde min komi ko bur jogi problème il faut aussi mo pour mi yejir problème ay dum non ko hunde nandaki a sa jogi mo cadele borno pare ma yewaron deglirda cadele de mais déception amoureuse kadi est-ce que no way régler wa dum keccene sa ha biya no kopina mako gatchu nokam taw ada yidno mo affaire ay no dum don kadi ina jeya hen dum ko kecce ono sugal do wonon kewi yidno mo